Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Piindi TV, caggal nde njettuɗen Allah, en njuule ɓurnaaɗo winndere. En njaarni, en ñaagiima duwaaw, kono kadi en neldi duwaaw denndaangal yeeɓiyankooɓe men to mbaawi wonde e nder dundu Baaba Adama o kala. Hannde noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, en ngartii e émission men Koɗo Galle, mo nganndanɗaa hoore ma hannde ma jaɓɓo gorko lobbo, gorko mo ngannduɗaa hoore ma fa tabarakallah machallah, daɗɗo e nder worɓe, so tawi wiyaama gawlo annabi tan, déjà enen nganndi oɗo gorko, o woni gorko kisɗo, o woni gorko daɗɗo. Sabu enen nganndi mantoowo annabi, Rasul sallallahu alayhi wa sallam, wonaa mo nganndanɗaa hoore ma vraiment poɗɗo yeebeede. Ɗum noon, kanko oɗo gorko o wiyetee ko Oumar Belal Sall. O jeyaa ko toon to nganndanɗaa hoore ma wuro ene wiyee Sinthiou Bambamɓe. Kanko noon mo ngannduɗaa hoore ma ko kanko woni Oumar Belal Sall, mo ngannduɗaa hoore ma fa tabarakallah machallah ko gawlo Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ko adii fof ma en calmindire makko, ndokken mo konngol, o salmindire e denndaangal yeeɓiyankooɓe men e on sahaa mbaawen artude e nganndanɗaa hoore ma ko ɓeeɗo tigi njiɗɗen teddinirde nde ɗo vraiment yeewtere walla koɗo men oɗo mo ngannduɗaa hoore ma ko mantoowo Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mantoowo Rasul noon ɓe keewi wiyde ñonngotaako, ɓe keewi wiyde kadi vraiment wonata mo ngannduɗaa hoore ma ko kolɗo, wonata mo ngannduɗaa hoore ma ko caliiɗo, kono wonata kay ko beeɓɗo, belɗo, mo ngannduɗaa hoore ma so kala ko haali Rasul sallallahu alayhi wa sallam tawata kay ko noon o wuuri. Ceerno Oumar Belal, ko adii fof min calminiima, min ndokku ma konngol calmindira e denndaangal yeeɓiyankooɓe émission men Koɗo Galle ɗo e Piindi TV. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala asrafil mursalin. Alhamdulillah, Ceerno Abbas, mi salmitimaama, mi juurimaama. Alhamdulillahi rabbil alamina. O ko musidɗo mon Belal Sall to Sinthiou Bamamɓe, gawlo Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Allah addi en ɗo hannde mantude Annabi sallallahu alayhi wa sallam e mantude Seydi Cheikhana Ahmada Tijani radiyallahu ta'ala anhu. E ko salminde e juuraade e denndaangal kadi banndiraaɓe Sinthiou Bamamɓe naaɓe e ko taari ɗum. E sababu men arde ɗo noon hannde ko musidɗo meɗen keynen, ceerno meɗen Ceerno Mamadou Deh, gorko mo luggere pooli boɗeeji, mo Allah joƴƴini hannde to leydi France, to wiyetee Le Havre. En calminii ɗoon cuddiiɗo makko, Dieynaba Oumar Belal Sall. Machallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, ko musidɗo mooɗon Belal Sall. Ko noon. Ari ɗo hannde. Ko noon tigi, musidɗo tedduɗo Oumar Belal Sall, walla Belal Sall tan, mba kaɗen tan e Belal Sall o. Wadde ko aan woni gawlo Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kadi a weltanaama. En mbeltaniima ɓeeɗo ɓe ngannduɗaa hoore ma ko kañum en tigi woni waɗɓe sababu haa nde ɗo yeewtere ina waawa laataade no haanirta ni, hono oɗo Deh Mamadou gonɗo hannde toon to dowla France, mo ngannduɗaa hoore ma to nokku ene wiyee Le Havre. Kanko noon o wondi ke cuddiiɗo makko, cuddiiɗo makko mo ngannduɗaa hoore ma kañum woni Dieynaba Oumar Belal Sall. Mbeɗen noon, on ɗon Dieynaba Oumar Belal Sall waasta taw kon banndiraaɓe tigi rigi. Ɗum ɗon noon en mbeltaniima ɓe kamɓe kala no feewi. Enen mbeltiniraaɓe kadi yeewtere nde, nde wonnoo kala mantoowo Rasul, kala juulɗo ene yiɗi vraiment jeyeede e on ɗon ɓe ngannduɗaa kañum ngoni mantooɓe Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ko heen mbeltinirten noon galle ceerno men, Ceerno Bokar Ali, toon to Sinthiou Bambamɓe. Enen mbeltinir ɗum galle mo nganndanɗaa hoore ma woni Juulde Fama Demba, toon to Sinthiou Bambamɓe. Enen mbeltinir ɗum également Chérif Khalidou Aydara, toon to Sinthiou Bambamɓe. Kono noon kay, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, njetteten, njaarnen, mbeltiniren ɗum kadi ceerno men, khalifa men, Ceerno Cheikh Baro, toon to Mbour. En njetti kadi, en njaarni, en mbeltini également ceerno men, Ceerno Ahmed Sada, toon to Poolel Diawɓe. Ɗum ɗon, ɓee ɗo fof ko seerenɓe tedduɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma ko yiɗɓe Rasul sallallahu alayhi wa sallam. So tawi aan a ari aɗa yimana ɓe ɗum ɗon, ko huunde mawnde wonata. En mbeltini également, tabarakallah, machallah, Ceerno Abdourahmane Sall to Banaaji, wondude e ceerno men, Ceerno Ibrahima Oumar Belal Sall, ko mawniraaɗo e man, walla ko mawniraaɗo e men enen fof, gonɗo hannde toon to dowla France, Ceerno Abdourahmane, amin mbeltanooma no feewi, amin mbiya kadi nde kettotoɗaa yeewtere nde, sabu enen nganndi oɗo jimoowo ɗo Rasul sallallahu alayhi wa sallam, onon ngondi heen no feewi. Ko noon mbeltinten Ibrahima Oumar Belal Sall toon to France, mais également Alhaji Oumar, Alhaji Mamma Juulde Sall toon to Sinthiou Bambamɓe. Ceerno Alhaji mo ngannduɗaa hoore ma kañum ni woni Ceerno Alhaji Belal Sall toon to Sinthiou Bambamɓe, gonɗo ɗo e laamorgo leydi Sénégal woni Dakar. Kañum aussi enen mbeltinir ɗum vraiment nde ɗo yimre nde ngannduɗaa hoore ma musidɗo men tedduɗo woni Belal Sall ma waɗan men ɗum jooni jooni, ko ɗuminta ko Ceerno Abou Sall, on ne ko hettiyanke men toon to radio men Piindi Média. Enen mbeltanoo mo kanko ne no feewi, enen mbeltanira mo yewtere yimre nde. Gonɗo toon to Poolel Diawɓe. Cheikh mo ngannduɗaa hoore ma, kañum ne woni Ceerno Cheikh Oumar Sall, gonɗo toon to Poolel Diawɓe. Kamɓe kala e denndaangal juulɓe to mbaawi wonde e nder Dunndu Baaba Adama o, fa tabarakallah, machallah, enen mbeltanira ɓe nde ɗo yewtere nde nganndanɗaa hoore ma ko gawlo Rasul sallallahu alaihi wasallam ari hannde weltinde on ngam yimande en Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ceerno, hol e jimi Rasul sallallahu alaihi wasallam ɗe ngannduɗaa hoore ma ko kañum en tigi puɗɗontoɗaa amen haa yimɓe mbaawa weltaade e weytaade? Bismillah. Muhammadu Nuuru Abdullahi Sheybata Hashimin wa Abdi Manafin ma Qusayhimi. Muhammadu Nuuru Abdullahi Sheybata Hashimin wa Abdi Manafin ma Qusayhimi. Ya Rasulallahi, Kilaba Murrata Ka'abin wa Luway'in wa Ghalibin wa Fihrin wa Malikin Nadril Karami. Muhammadu Rasulullahi, Kinanatin wa Khuzaymatin wa Mudrikatin Ilyasa ma'a Mudril Hamra'i sirrihimi. Ya Rasulallahi, addid nizaran ma addad man yujawizu adnanan. Fatakdhibuhu qad jaa min al-alami. Muhammadu Rasulullahi. Sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasulallahi, hamla ma'addin li Shamin. Armiya zakaruhu, idh Bukhtu Nasara fi tadmiri urbihimi. Muhammadu Rasulullahi, li annahum hurumatillahi qad hataku. Idh qatalu al-anbiya Allahi min jurami, laqad mala'at qulubul qawmi bisharan li nazamin qalahu hadhal hafiyyu. Laqad mala'at qulubul qawmi bisharan li nazamin qalahu hadhal hafiyyu. Laqad saghat qarihatuhul qawafi bi ibda'in yatihu bihi dhakiyyu. Laqad mala'at qulubul qawmi bisharan li nazamin qalahu hadhal hafiyyu. Laqad saghat qarihatuhul qawafi bi ibda'in yatihu bihi dhakiyyu. Faja'a tadib kama yabghil muridu wa baytu shi'ri hilyatuhu rawiyyu. Fa amma bihi sirajaddini shaykhi fa saliku nahjihi dawman naqiyyu. Fa amma bihi sirajaddini shaykhi fa saliku nahjihi dawman naqiyyu. Wal marju bal hami himana aminul khatmi mansurun taqiyyu. Fa maqdamuhu akhi fawzun wa ghunmun wa sultanun li qasidihi jaliyyu. Fa in yakfur bihi qawmun fa inna bihi wallahi ma akhadhna qawiyyu. Fa in yakfur bihi qawmun fa inna bihi wallahi ma akhadhna qawiyyu. Fadunaka ya akhi rudaban janiyan ataka bihi ala ajalin Aliyyu. Fadunaka ya akhi rudaban janiyan ataka bihi ala ajalin Aliyyu. Ilahi rabbana haqiq munana wa yassir ma ta'assara ya Ghaniyyu. Ilahi rabbana haqiq munana wa yassir ma ta'assara ya Ghaniyyu. Salatun thumma taslimun kathirun ala man huwa وللمولى صفي. رسول الله مع آل وزوج وأصحاب يليهم تابعي. أبا العباس يا كنز المعالي ويا فخر الزمان بلا مثال. ويا بدرا يشع بكل قطر ينير الكون يهدي للجلال. وما لي غير بابك من ملاذي. أيا شيخي فجد لي بالوصال. فصرم العادل المحبوب شيء أشاق على المريد من النصال. تبناك الرسول وقال إني مراقيكم إلى سبل المعالي. وأعطاكم جهارا خير ورد به نلنا الفلاح بلا جدال. به الأقطاب سر فهاموا في متاهات الجمال. فأنت الختم والكتم المكنى أبا العباس يا حسن الخصال. ما شاء الله. سرى سر النبوة فيك حقا فنور الشمس باد في الحلال. إلهي يا إلهي يا إلهي، إلهي توبة قبل المنون. Machallah, Ceerno, ɗo haade men yawtide, alay sago mbaɗen tan hay sago meftande soksere. Inchallah. Nde wonno min dokkuma kadi temps mbawa fofde garten. Inchallah. Kono Ceerno, caggal kay nde ɗo yimre wonde fayde, nde ɗo kam en beltanat ɗum tan spécialement, mo ganduɗa hoore ma kañum woni Dé Mamadou Dé, mo ganduɗa Ceerno Mamadou Dé gonɗo toon to Dawlo France, gonɗo hannde to Havre. Vraiment Ceerno Mamadou, ɗum ɗo kam ko gandanɗa hoore ma ko teddungal ma, ɗum min beltinirma ɗum no feewi, sabu amin gandi ka jiɗɗo Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kono garen tan e namdal toksal, holko wurtuma e hannde, e yimde Rasul sallallahu alayhi wa sallam? Nde wonno Rasul sene yime, a teyata gona e nayoyade. A yi min gila nane mbeɗen nayo, te mbeɗe faami tan keɓe mbiyata ko, so tawi Rasul ene mante, nayaade ene dagi, fettaade ene dagi, yaltinde jawdi mum rokkere kadi ene dagi. Tabarakallah, machallah, holko mbawɗa haalande min? Holno ɗum arde ma? Alhamdulillahi rabbil alamin. E bannge madhu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Kala ko jiiɗa, so waɗi yamiroore, ɓuri. Min, ko mi jamiraaɗo, yo mi mantu Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ko mi jamiraaɗo, yo mi mantu Seyyidi Cheikhna Ahmad Tijani. Allahu akbar. Yamirimi ɗum noon, ko jinnaaɗam, kaawam, ne wiyee Sharif Khalidou Haydara to Sinthiou Bamamɓe. Machallah, en jettimo. Giɗo Ceerno Mouhamadoul Mansour Baro to Mbour. Allahu akbar. Ko kanko yamirimi yo mi yim Annabi sallallahu alayhi wa sallam, kanko Sharif Khalidou. Machallah. Ko kanko kadi yamirimi yo mi yim Seyyidi Cheikh Tidiane. Sen gayni haalde, mami addu ɗo jimol Cheikh Tidiane. Bisimilla, yawtu. Ko kanko yamirimi yo mi yim ngol. Kadi alhamdulillahi rabbil alamin. Ngol ɗon jimol, gila mboɗo yima ngol e yeeso makko, kanko Sharif Khalidou Haydara, geɗe heen keewɗe, ko kanko fewnirantami jimol ngol. Allahu akbar. Nde wonno neɗɗo dogdu fuɗɗorto ko ñakku. Ñakku. Hay gooto araani ena waawi. Allahu akbar, machallah. Ko kanko noon hollimi jimol ngol, holno jimiranmi ɗum, e holno pewniranmi ɗum haa yuɓɓa. Ko kanko Sharif Khalidou Haydara. Bisimilla, Sharif Khalidou Haydara, en jettiimo, en njaarniimo. Inchallah. Caggal kay ndo hokkuma nden ɗon yimiri walla o yamirma ya yim, aran min e Cheikhna Ahmed Tidiane Sharif radiyallahu ta'ala anhu. Abal Abbas Cheikh, ya kanzal maali, wa ya fakhra zamani bila misali. Allah. Cheikhuna Tidiane. Cheikh Tidiane. Wa ya badaran Cheikh. Radiyallahu ta'ala anhu. Eskey. Yushi'u bi kulli qudrin. Yunirul kawna yahdi lil jalali. Eskey, Cheikh Tidiane. Cheikhuna Tidiane. Fa hadha Cheikh. Cheikh Tidiane. Fa hadha qalbu abdin dhu tirabin. Allahu akbar. Yu'milu minka faydan bitawali. Allahu akbar, masha Allah. Cheikhuna Tidiane. Cheikh Tidiane, masha Allah. Wa ma li Cheikh ghayru babika min malazi. Aya Cheikhi, fajud li bil wisali. Allahu akbar. Cheikhuna Tidiane. Wa ma li Cheikh ghayru babika Cheikh min malazi. Aya Cheikhi, fajud li bil wisali. Allahu akbar. Cheikhuna Tidiane. Fasarmul ahdi lil mahbubi shay'un ashaqqu ala al muridi min an nisali. Sharif Khalidou Haydara, o wi Belal Sall, yimanam Seydi Cheikh Tidiane. Fasarmul ahdi lil mahbubi shay'un ashaqqu ala al muridi min an nisali. Ceerno Sharif Khalidou, ko almuudo Tijaani, ko birdowo Tijaani. Fasarmul ahdi lil mahbubi shay'un ashaqqu ala al muridi min an nisali. Cheikhuna Tidiane. Cheikh Tidiane. Tabannaka Rasulu Cheikh. Est-ce que Cheikh? Wa qala inni muraqikum ila sublil maali. Cheikhuna Tidiane. Cheikh Tidiane. Wa a'takum jiharan khayra wirdin bihi nilal falaha bila jidali. Cheikhuna Tidiane. Cheikh Tidiane. Bihil aqdabu Cheikh. Allahu akbar. Nalu kulla sirrin fahamu fi matahatil jamali. Allahu akbar. Cheikhuna Tidiane. Cheikhuna Tidiane. Cheikhuna Tidiane. Fa antal khatmu wal katmul mukanna. Masha Allah, Cheikh Tidiane. Abal Abbasi ya hasanal khisali. Allahu akbar. Cheikhuna Tidiane. Cheikh Tidiane. Cheikhuna Tidiane. Saraha sirrun nubuwati fika haqqan fa nuru shamsi badin fil ilali. Allahu akbar. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alayhi wa sallam. Kayfa taragaha ruqiyakal anbiya'u ya sama'an ma dawalatha sama'u. Allahu akbar. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alayhi wa sallam. Lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alayhi wa sallam. Innama masalu sifatika linnasi kama masala nujumal ma'u. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alayhi wa sallam. Lam tazal fi damairil kawni tukhtaru lakal ummahatu wal aba'u. Allahu akbar. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alayhi wa sallam. Tatabaha bikal usuru wa tasmu bika aliya'u ba'daha aliya'u. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa bada ya Rasulallah. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa bada lil wujudi minka karimun min karimin aba'uhu kurama'u. Muhammadu Rasulullah. Habadha iqdu sudadin wa fakharin anta fihi al-yatimatul asma'u. Muhammadu Rasulullah. Wa muhayyan kashamsi minka mudi'un asfarat anhu laylatun gharra'u. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alayhi wa sallam. Laylatul mawlidi allazi kana lidini sururun bi yawmihi waddiha'u. Hey Fuuta umme en malama. Ceerno, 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 Ceerno Bokar Ali Ñang dañaama. Cey Fuuta umme en malaama, Ceerno Bookar Aali Ñaŋ dañaama, Ceerno Bookar Aali sunna e sariya a ñaantoriima, ɗariiga Tijaani lallitiima, Ceerno Bookar Aali, ka joɗɗo ganndal, duuɗiiɗo adunaaru, ka keewɗo nuunɗal, weeɓaani hono maaɗa, Ceerno Bookar Aali, ka lomto annabiijo, ko Allahu suɓi ma, barkeeji ma Ñaŋ, sari e nder Sinthiou Bamambé, Ceerno Bookar Aali, Allahu yo junnu balɗe maaɗa, o rontinoya ɗum ɓiɓɓe keesi maaɗa, hey Fuuta umme en malaama, Ceerno Cheikh Baro kay dañaama, Ceerno Cheikh Baro, ka lomto annabiijo, ko Allahu suɓi ma, barkeeji ma Baro, sari e nder Mbuur, Ceerno Cheikh Baro, aɗa hoyfi ɗoyngol, aɗa gooŋɗi konngol, aɗa yooɗi moosgol, jalbino Nulaaɗo. Ceerno Cheikh Baro, aɗa hoyfi ɗoyngol, aɗa gooŋɗi konngol, aɗa yooɗi moosgol, jalbino Nulaaɗo. Ceerno Cheikh Baro, ko boɗeejo, gorko dardaro, birdoowo Tiijaani. Ceerno Cheikh Baro, ko almuudo Tiijaani. Ceerno Cheikh Baro, ko almuudo Tiijaani. Ko birdoowo Tiijaani. Ceerno Cheikh Baro, ko almuudo Ceerno Muhammadul Mansuur Baro. Ceerno Cheikh Baro, ka joɗɗo ganndal, duuɗiiɗo adunaaru, ka keewɗo nuunɗal, weeɓaani hono maaɗa. Ceerno Sharif Khalidou, mboɗo manta, mboɗo jaara, Sharif Khalidou Haydara, gorko mo Sinthiou Bamambé, woni Sharif Khalidou. O yumma sooyaani, sabu dañi Sharif Khalidou, rewɓe tinne, mbele dañon hono Sharif Khalidou, ena satti weeɓaani, yiide hono Sharif Khalidou, gorko boɗeejo, ko almuudo Tiijaani, ko taanum Seyidi Cheikhuna Ahmadu Tiijaani, laqad mala'at qulubul qawmi bishran li nazmin qalahu azal aziyu. Ceerno Aliyu Baro wi, laqad mala'at qulubul qawmi bishran li nazmin qalahu azal aziyu. Ceerno Aliyu Baro wi, laqad saagat qari'atuhul qawafi bi ibda'in yatihu bihi zakiyu. Ceerno Aliyu Baro wi, faja'at ɗibqa ma yabghil muridu wa baytu shi'ri hilyatuhu rawiyu. Ceerno Aliyu Baro wi, fa amma bihi siraja dini shaykhihi fa saliku nahjihi dawman naqiyu. Ceerno Aliyu Baro wi, huwal marju bal hami himana aminul khatmi mansurun taqiyu. Ceerno Aliyu Baro wi, fa maqdamuhu akhi fawzun wa ghunmun wa sultanun li qasidihi jaliyu. Ceerno Aliyu Baro wi, ilahi rabbana haqqiq munana wa yassir ma ta'assara ya ghaniyu. Ceerno Aliyu Baro wi, fa in yakfur bihi qawmun fa inna bihi wallahi ma akhadhuna qawiyu. Ceerno Aliyu Baro wi, fa dunaka ya akhi rutaban janiyan ataka bihi ala ajalin Aliyu Baro. Ceerno Aliyu Baro wi, rasulullahi ma'a alin wa zawjin wa ashabin yalihim tabi'iyu. Ceerno Aliyu Baro wi, salatun thumma taslimun kathirun ala man huwa lil mawla safiyu. A jaaraama, a jaaraama, tabarakallah, machallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. So tawi vraiment laatima aan oɗo Belal Sall, ka a wi ka gawlo annabi, ɗum laatima. Sabu aan ka gawlo annabi, mais également ka jiɗɗo mo ngannduɗaa kañum woni Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. A waawa yiɗde Rasul tawa a yiɗaani Cheikhna Ahmed Tidiane. A waawa yiɗde Cheikhna Ahmed Tidiane tawa a yiɗaani Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum noon ko ɗum vice versa. A weltanaama no feewi. En mbeltiniima noon ɓe nganndanɗaa hoore ma ko kañum en ngoni sababuuji ɗi. Woni ceerno men, ceerno Mamadou Deh, mo nganndanɗaa hoore ma jeyaa ko toon to Luggere Pooli Boɗeeji, gonɗo hannde toon to dawla France, to nganndanɗaa hoore ma ene wiyee Havre. Kanko e cuddiɗo makko mo ngannduɗaa ma wiyetee ko Dieynaba Oumar Belal Sall. Ko banndiraaɗo ma debbo. En ñaaganiima ɓe Allah moƴƴere. Kono noon, won ko wiyetee e mantooɓe Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala jogiiɗo ko huunde yo tinno sabu Allah, ɓe neldu ma ɗum e numéro ma Wave. A faami, nganndanɗaa hoore ma fa tabarakallah, machallah, sabu ko mbaɗɗaa ko ɗon waɗi fayida. Ene weli kala kettiiɗo men. En tout cas, enen ñaago ɗum vraiment nde waɗata ɗum ɗon, sabu enen nganndi aɗa handi e ko ɓuri ɗum ɗon, parce que manto Rasul, kañum fotaani yoomde, fotaani kadi yoomneede. Ɗum noon, konngol ma tan battindiingol, parce que émission gasi haa laaɓi. Aɗa anndi ko hojomaaji 20 dokkanoɗen, te hojomaaji ɗi en kumni ɗum, tabarakallah, machallah. Mataw ko konngol ma battindiingol. Inchallah kadi ma artu ɗo laawol gonngol, mbaawen kadi yuɓɓinde yewtere wande ni no wande fayida, so Allahu Laamɗo jaɓi, inchallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno Abbas, mi juurimaama, mi ñaagimaama du'a. En calminii kadi denndaangal gonɗo ɗo e télé Piindi TV. Eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala, yo Allah nawru dental Piindi TV yeeso. Amin, ya rabbal alamin. Yo Allah waɗ heen sutur. Amin. Allah waɗan on heen kala moƴƴere aduna e laakhara. Amin, barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inchallahu taala. En njetti Allah noon, en njetti Ceerno Mamadou Dé, gorko mo Le Havre, jeyaaɗo to Luggere Pooli Boɗeeji, e cuddiiɗo makko Dieynaba Oumar Belal Sall. So a wii aɗa limta tan njuuma. En njuurimaama ɓe, ko kamɓe ngoni sababu arde en ɗo hannde e oɗo galle. Ko noon ne kadi en calminii kadi musidɗo meɗen Abou Samba Diop. Kanko ne kadi, machallah, ko mawɗo galle o. Mawɗo galle o, o dariima heen no feewi. Toujours hamin kaalda e téléphone no feewi. Kanko ne kadi mboɗo yetta Allah, mboɗo yetta mo. En njettii ɗo kadi mawnen jinnaaɗo men hannde, kanko, kañum woni yumma men, kañum woni kadi baabi meɗen, Ibrahima Oumar Belal Sall, jooɗiiɗo to cuuɗi meɗen France. Machallah, ko afo moƴƴo, laaɓɗo, laaɓɗo kadi newiiɗo, joom ɓernde moƴƴere. Ti Allah, en njettii mo. Ko noon ne kadi en calminii ɗoon ceerno meɗen, Ceerno Bocar Aali Ñang, to Sinthiou Bamamɓe, gonɗo ɗo hannde e nder laamorgo leydi Sénégal. Dakar. En calminii mo, en njuuriima mo, ko kanko woni ceerno meɗen, e ceerno men Ceerno Abou Sall to Poolel Diawɓe. On ne kadi ko ceerno men, ceerno men kadi Ceerno Saykou Oumar Sall to Poolel Diawɓe. On ne kadi ko ceerno meɗen, kamɓe fof en njettii Allah, en njettinii ɓe Allah. E ceerno meɗen Ceerno Cheikh Baro, gorko mo Mbour, mo Ceerno Ahmadou Baro. Sa wii Mbour tan, a wii Madina Gounass, sa wii Madina Gounass, a wii Ceerno Alhaji Mouhamadou Saïdou, a wii Ceerno Ahmadou Tidiani Ba. Machallah, yo Allah juutnu nguurndam makko, wadda heen cellal duumiral. Ko ɗo on calminten kaaw men Sharif Khalidou Haydara. Ko moƴƴo. Gonɗo sababu haa gonɗo sababu hannde mboɗo yima Seydi Cheikh Tidiane, mboɗo yaada e Ceerno Cheikh Baro tournée e Afrique he fof. Ko kanko woni sababu, kanko Sharif Khalidou Haydara. Yo Allah juutnu nguurndam makko, Allah wadda heen cellal duumingal, inchallahu taala. Ko noon ne kadi en calminii jinnaaɓe meɗen to ponnoɗen adoraade. Neene meɗen Jariyata Baydi Diallo e baaba meɗen Oumar Belal Sall, yo yurmeende Allah won makko. En calminii kadi denndaangal ahlu Mbour, en calminii denndaangal Sinthiou Bamamɓe e Banaaji. Ko noon ne kadi ɗoon calminten ceerno meɗen Belal Ndongo, ko jiɗɗo en, ko jiɗɗo Madhu Nabi sallallahu alayhi wa sallam. E sehil meɗen kadi, musidɗo meɗen sabu Allah, jiɗɗuɗo en sabu Annabi sallallahu alayhi wa sallam, woni Amadou Alsane Coulibaly, jeyaaɗo to Sinthiou Bamamɓe, mo Allah joƴƴini hannde to Kaolack. Machallah. A jaaraama, a jaaraama, machallah. Giɗo Baye Niass. Giɗo Baye Niass, a jaaraama. Machallah, donc émission men gasi haa laaɓi. Koɗo men hannde wonnoo ko Belal Sall, mo nganndanɗaa hoore maa ko gawlo Rasul sallallahu alayhi wa sallam. En mbeltiima no feewi, so Allah. En mbeltiniima kala beltotooɗo e Rasul sallallahu alayhi wa sallam so mantaama. Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu kadi so mantaama. Kala beltontooɗo ɗum tan, en mbeltiniima ɗum. En mbaɗanii ɗum vraiment hidaaya. En mbaɗii hidaaya o noon e ceerno men enen ne, mo ngannduɗaa hoore maa ko giɗo Rasul sallallahu alayhi wa sallam, giɗo Cheikhna Ahmed Tidiane, on wiyetee ko Ceerno Mouhamadou Ɗayib Sy, ko almuudo Ceerno Samassa mo Rabbi. Donc, alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Émission o gasi haa laaɓi cer, parce que technicien men, en njettiima, en njaarniima, kanko ne woni Djiby Dieng. Enen ñaaganoo mo Allah moƴƴere, nde Allah junnata balɗe ɗe, sellina terɗe ɗe, sabu ko waɗata ko ne waɗi fayida. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam. Machallah.